Monsieur Sall ko adi fof Fouta jogima yontaɓe. Fouta hande fotano wayde. Fouta hande fotano wayde. Fouta hande fotano darade e nder radioji. Fouta hande fotano darade e nder télévision ngaji. Fouta hande fotano darade e nder réseaux sociaux ene woya bojji cam gonɗi. Monsieur Sall, Fouta neɗɗo darade tan e nder aduna he wiye min komi Foutanke tan yoni manore. Min komi Foutanke tan ko yettere Allah. Kono hande ɓiɓɓe Fuutankoɓe, sagataɓe Fuutankoɓe, rewɓe e worɓe nana dari e nder téléji, nana dari e nder radioji, nana dari e nder hande ko yonta addani en ko ɓuri yawde hande yanñude e nder yoga e haalaji woni ko mbiyeten réseaux sociaux ene woya bojji cam gonɗi ganduɗa kadi ko taw ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe jibinaɓe e nder Fouta, mawni e nder Fouta, ɓe Fouta naftoriɓe hande e nder Fouta, naati kadi e nder Fouta ene ciiɓo ƴiƴe meje ɓiɓɓe Fuutankoɓe. Ko ɗi bojji hande ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata. Ɓe mbiyeten les leaders du Fouta nafata naflata so wona arde ene ciiɓo ƴiƴe meje ɓiɓɓe Fuutankoɓe jejjiti ko wiyete base politique, ko wiyete holko woni politique, holko tagi gondumi e laamu, holko tagi janggo somi yiɗi kadi laamu heptinami duttotomi koye ɓeɗo ɓiɓɓe Fuutankoɓe mi ñaago ɗumen yo ƴettu carte mumen gotana mo jinmi o ɓe jejjiti ɗum ɓe ciftorto en tan ko ñande vote dawi. Ko ɗam kiram e nden mettere hande woni ko mbiɗen hay seɗen ɗamini président Macky Sall ma wod yoga e ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe ganduɗa hande fonnoɓe heedande en ɗon, fonnoɓe sukkande en nde ɗon yolde nde ha hande ɓe jiyata ko wadde bangeji goɗɗi ɓe jiye toon ɓe mane toon ɓe jejjiti ko hadema felloyde banggue goɗɗo fellu diwan ma o. Assalamu aleykum. Ɗum ɓenni en kaalino ɗo en mbi hande kala to mbawɗa dillude e nder leydi Sénégal e kala to mbawɗa yiide e nder leydi Sénégal ko ɓiɗɗo Fuutanke ardina ɗon. Hande holko ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata ko jokkodiral jeeri ndi e waalo ngo yo waɗe laabi te ɗon ardi ɗon ko ɓiɗɗo Fuutanke ne jeeya Sinthiou Garba fotano wonde bojji ɓiɓɓe Fuutankoɓe. Yimɓe holko ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata ko gure men Fouta ɗe yo mbaɗe kuɓɓam, yo mbaɗe e courant. Hande président Macky Sall ardini ɗon woni directeur mum général ko ɓiɗɗo guijilonnajo ne wiye Baba Diallo, aɗa andi Fouta fota wayde ɗon. Holko ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata? Ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata hande koko fate éducation, jangde lesiri ndi ha jangde dowiri ndi, kanƴe ɗiɗi pop hande ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe goni ɗon. Oya ko Sinthiou Bama Minajo woni Ablaye Talla, oya ko Cheikh Oumar Anne. Hande holko ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata? Ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata hande ko nangue ngue Allah hokki en ngue, leydi ndi Allah hokki en ndi, ndiyam ɗam Allah hokki en ɗam, holno waɗirte exploité, holno waɗirte exploité ha ganda ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe jahata e laaɗe ma Allah ko natata e nder ndeɗo laddeli ene piye ene mucce mbawa heddade e diwanuji mumen, mbawa ɓamtude diwanuji mumen. Hande holko ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata? Ɓiɓɓe Fuutankoɓe goyata hande ko waɗate
e nder Jamñaaje, waɗe e nder Touba, waɗe e nder Ziguinchor, waɗe e nder Sine e Saloum, waɗe e nder Tambacounda, mate ne wawa waɗede e nder reedu Fouta. Woni hande les hôpitaux dernière génération. Hande ala fof ko jogiɗen so wona hôpital Wourossogui e hôpital Matam. Kadi région de Matam no fotirno ko scanner goto woni ɗon, te kala toppitiɗo ɗum hennane ko stagiaire wonata ɗon ko 6 mois oɗon mbawi ƴewtoyade information ko ndeɗo mettere hande nde ɓiɓɓe Fuutankoɓe heedanɓe ene laamu